sakiraɓe am worɓe rewɓe lamɗo jomiraɗo barkinɗon saabi inde Issa Almasihu inde am Burema Diallo ne yewtude ƴuuri studio di Jam Tan studio Fulani Ministries inditeɗo Jam Tan miɗo ñaago ha lamɗo jomiraɗo barkina on lamɗo jomiraɗo humpita on saabi inde Issa hande miɗo banto on ha jewten dow haala lamɗo jomiraɗo hande en janggal leydotere Marku suura 10 aya 17 yahde aya woygu e ɗiɗi woɓɓe na indira 52 fois fulfulde defade meɗen yarde yeeso min jaganto en lamɗo jomiraɗo ha lamɗo jomiraɗo barkina en lamɗo jomiraɗo hokkora en paamu haala muɗum saabi inde Issa e ngaɗa du'a lamɗo jomiraɗo inen min yeeso moɗon miɗon jetta on sanne sanne lamɗo jomiraɗo ko gaɗan ɗon min miɗon ñaago on saabi inde Issa Almasihu hokkoron min hande paamu haala moɗon hokkoron min hande ɓerɗe jaɓoje saabi inde Issa ha ko saawi e ley dewtere moɗon hande li haala moɗon hande ha min paama nonde min jaɓa saabi inde Issa miɗon ñagano on sakiraɓe am worɓe rewɓe hande gonɓe tiɗormaji naaɓe cella miɗo ñagol hokkoron ɓoye cellal saabi inde Issa so wonko haɓɓi goɗɗo hoore joguiɗo kaɓɓo ko fu lamɗo jomiraɗo miɗo ñaago on kumpiton ɗum saabi inde Issa Almasihu amina sakiraɓe am worɓe rewɓe yettoro watal lamɗo saabi inde Issa Almasihu Allah waɗi jam hande en keeɓi wahtu ha jewten dow haala makko ndele no mbirum ni en jangan hande ley dewtere Marku suura 10 aya 46 woɓɓe ne indira lasoyi 2:6 yahade 52 woɓɓe ne indira woygu e ɗiɗi yettoro watan lamɗo saabi inde Issa hande hoore haala meɗen nde noddu Issa andi ɗum kana raɓɓiɗi noddu Issa kew humpitinte noddu Issa kew humpitinte ɗum wonno hoore haala meɗen hande ndele en janga ko detor lamɗo jomiraɗo hollata en hande ɓe jotti Yeriko nde Issa yaltuno gallure nden kamɓe taalibaɓe muɗum e jama kewɗo ɓe tawi bumɗo mbiyeteɗo Bartime ɓii Time ina jooɗi ina garbina ɗakkol laawol ngol nde o nannowo Issa Nasaratujo on faltoto ɗo nden o fuɗɗi ƴewnade imo wi'a Issa tan Dawda yurmam yimɓe hewɓe ina jawnamo ina mbi'amo o deƴƴino amma o ɓeydi ƴewnade sanne imo wi'a tan Dawda yurmam Issa dari wi'i noddemo nden ɓe noddi bumɗo on ɓe mbi ɗum sellin ɓernde ma umma o noddima o gurbiti o faɗɗi saya makko o wari to Issa ƴamimo wi'i ɗume jiɗɗa mi waɗane bumɗo on jaabi wi'i mo dibbo mi wumta Issa wi'imo yahu gonɗinam ma daɗnima wakkati on o wumti o jokki Issa iɓe jaha dow laawol yettore watan lamɗo sakiraɓe am worɓe rewɓe hetiniɓe nde yewtere ndele filla meɗen o hande Issa Almasihu kanko o wumtini bumɗo indirteɗo Bartime ndelle o filla tabiti yaasi gendi Yeriko on jii ndelle yoni Issa Almasihu faltotono Yeriko nden detor lamɗo jomiraɗo holli nde Issa yaltuno gallure nden ndelle Issa walano ley Yeriko gasi yaasi Yeriko nonde o hawri e bumɗo on nani jama o ne yahda Issa Almasihu na waɗa olko na waɗa duko o jiirini kanko du o yiyatala nden o ñaagi yimɓe andi yo ɗumi wonno ko tabitintani ɗume wonno dukore nde ɗum wonno olko ko nden yimɓe mbimo yo Issa Almasihu Nasaratujo o kanko wonno paltotoɗo ndaare fa woɗa nde o nanno ɗum nden o halɓi o wi'i Issa tan Dawda yurmam ndaare keno dukore nde no foti ni fuu Issa Almasihu kam nani dande makko sakiraɓe am worɓe rewɓe kanko nani dande nodduɗomo o on jii nden noon Issa Almasihu yecci ɗum Issa Almasihu wi'i noddemo nde amma yimɓe ɓe jogoraki nana bumɗo o ke o deƴƴino tawima yimɓe jiɗano Issa Almasihu yiyamo na yimɓe koye mum ɓe jiɗano yiidemo nde amma Issa Almasihu de ko noddemo wara yimɓe mbinoɓe ke o deƴƴi on ɓen
wonno ɓe Isa almasihu wiide ko noddema o wara ndelle bumɗo o yetti to Isa o gurbiti dewta lam jomiraɗo holli o faɗɗi disare makko o jii jonka kanko du haya o yiyatala yimɓe mballitimo yetti to Isa almasihu ƴamimo wi'imo ɗume jiɗɗa mi waɗane bumɗo o jaabi wi'i mo dibbo mi wumta tawede nde puɗɗam o wiyana Isa almasihu yurma Isa almasihu yettoke noon e yeeso makko de Isa almasihu ƴamimo ɗume jiɗɗa mi waɗane o wi'i mo dibbo mi wumta Isa wi'imo yahu gonɗinam ma daɗnima wakkati on o wumti o jokki Isa ina yahada ɗum dow lawol sakiraɓe am ɗum wonno filla ko janguɗen hande en pirta noon saabe moƴƴere lamɗo sakiraɓe am worɓe e rewɓe ndaarede ke Isa yo faltata kono na gallure mawde na hiɓere mawde inditede Yeriko ndaari fa wooɗa ndelle Isa na falto gallure nde de jama hewɗo na jokki ɗum na ndaara fa Isa almasihu yalti gallure nde na siire nde na hiɓere nde no fulɓe woɓɓe indirta ndelle o falti non de yaasi hiɓere nde na yaasi wuro ngon toon wonno dooto bumɗo indirteɗo Bartime o kanko toon wonno to junno imo garbina ndelle ko garbinanno ɗum o garbinta na yimɓe ƴuuroɓe gere ngendi ndin na naata lehi ngendi ndi na naata lehi wuro ngo ha kokkora o sadakaji na kokkora o ceede na mballitamo ɗum ni wonno ko wondi mi anda saate fay goto moɗon wumi tawi na tawi ma goɗɗo le bumdam woni joni ni jaafe de dewtere laaɓe jomiraɗo holli ke gite meɗen wonno lampanterɗe meɗen ndele so gite ma jiyata le nimre gonɗa sakiraɓe am worɓe rewɓe so gite ma jiyata le nimre gonɗa o jii ndelle bumɗo o le nimre wonno o yiyatano le nimre o jooɗi de amma kanko du o nani haala Isa almasihu na haale o jiiri ni ndelle kanko du ko ñagantono lamɗo haw yiya o jii imo gonɗini du ke Isa almasihu na wawi wumpitamo wumtinamo de joni o noyni o warata de yahdo to Isa almasihu woni noyni o warata de amma Allah waɗi jam hande Isa almasihu na falto dow lawol dow to o joɗat na o garbina o jii nden noon kanko jonka o ad lawol na o halɓa jonka Isa almasihu yurma Isa almasihu yurma min nani ko gatta min nani ke a cellino min nani ke a jurmotoɗo tan Dawda yurma ndaare fa woɗe sakiraɓe am worɓe rewɓe bumɗo o kanko o ƴami andi olko ko yo olko oleko ko saabi noon de yimɓe ne ɗuɗini duko hande ndaare ko yimɓe jaabimo mbi'i nde o nanno ɗum nde o nanno nde ƴamuno yimɓe nde yimɓe ɓe jaabimo mbi de ko Isa nasaratujo on faltoto o jiiri ni ndelle jokkiɓe Isa ɓen ɓe dardi Isa almasihu hono nasaratujo tan ƴuruɗon gendi goɗɗi ndi na falto gendi maɓɓe ɗum tan wonno ko ɓe jii Isa almasihu de amma kanko bumɗo on o indiri Isa almasihu tan Dawda ndaare fa wooɗa kanko o anditi Isa almasihu o moye ɓuri jama jokkiɗo o fu de ndaare ko hayni yo bumɗo o jiirini tan Dawda ɗum na hollita o wonno tan Dawda mo annabaɓe kollike ngarowo kisinowo cellinowo o wari hande kanko bumɗo on o anditi Isa almasihu on yo moye sakiraɓe am worɓe rewɓe ndaare fa wooɗa jama o fu jokki Isa almasihu tawima yo yitarako mi anda na ƴeewa na ndaar min nani Isa almasihu haala muɗum na haale mo fof ƴeewa ni no ndaarde bakam wala e makko ndaardima hono nasaratujo tan sakiraɓe am worɓe rewɓe nonde ndaari ki bumɗo o indirimo tan Dawda ɗum wonno an on wonno almasihu ngarowo o tan Dawda yurmam hande sakiraɓe am worɓe rewɓe hettiniɓe yettoɗo watan lamɗo saabi indi Isa almasihu hande noye dardaton Isa almasihu on dardata na Isa almasihu hano yo nasaratujo hano no jama o no dardata Isa almasihu ni na on dartamo na hono no bumɗo o kam andiri Isa almasihu yo moye hande ande Isa almasihu kanko wonno laawol ngon kanko wonno gonga o kanko wonno gurdam ɗam de amma e moɗon du ɗum woni
onon haaja dardomo no na on keddi oɗon ndaara ko Isa almasihu yo yimɓe anka yimɓe nodde Amerikaɓe kamɓe wonno jokkiɓe Isa almasihu na mopere en kamɓe wonno jokkiɓe Isa almasihu min nami jogui diina amin hetine fa wooda kanko o dari ko wi kanko woni laawol ngol kanko woni gonga o kanko woni gurnam ɗam ɗum ta sikki sakka fu waɗa e mawɗo ndelle ndaari no bumɗo o no jooɗori sabu nden wumɓe dow laabi jooɗi on ngari wakatugo na so on jeehi ley galluuje mawɗe fay ley guri wakkati gommo on jiyan wumɓe na jooɗi na yimɓe miskina ena jooɗi na waheɓe na jooɗi na garbina ndelle ɗum wona kesa e meɗen eɗen jiya ɗum weedi fuu jon noon ɗume wonno ko gatta so a yii bumɗo so a yii miskina ɗum wonno koɗa yurmene na ɗume na woni e maɗa na baka maɗa wala bumɗo na haaja yurme ɗum noon de bumɗo o halɓi noddi Isa almasihu ta dawda yurmam hannden sakiraɓe am worɓe e rewɓe wumɓe na keewi tawima anone koye moɗon ɗon bumɗo no mbiɗon bumɗi ne wata guite moɗon na perdide o jiyata sabu Isa almasihu kisinowo kanko yo bumɗo de amma o yii ko yimɓe ji'ay sabude o anditi Isa almasihu yo moy de anondu tawimi guite moɗon na jamɗi guite moɗon na perti hakkillaji moɗon na pirti non de ne wonno darton Isa almasihu oɗon andi ko Isa almasihu kanko wonno kisinowo na anon baka moɗon wala e muɗum na on dartana Isa almasihu noon jama o dardata Isa almasihu ni sakiraɓe am worɓe rewɓe ndaare ko hayni ndelle yimɓe ɓe mbi o ko Isa almasihu nasaratujo o faltoto kanko o nangi Isa tan dawda yurmam Isa tan dawda yurmam yimɓe hewɓe ina jaha ina mbiya o deƴƴino o ji hande sakiraɓe am worɓe rewɓe oɗon mbawi ande anniya ke o goɗinan Isa almasihu saabi ko jiiɗon Isa almasihu waɗani woɓɓe na saabi ko gonɗinɗon ko Isa almasihu kanko wonno gonga o kanko wonno gurdaɗan kanko wonno laawol ngol nonde yimɓe mbiyan ɗon hey neɗɗo moyni deƴƴina wallahi mbiɗam nana ke a waɗi anniya ka gonɗintana Isa almasihu a waari noon fuu fahamante na baka am wala e maɗa gasi o jii ndelle yimɓe ɓe anditi no bumɗo o no noddirta Isa almasihu ni o wonno annabajo o wonno mesaya o wonno almasihu ngarowo o de yimɓe gaɗi ha deƴƴina sakiraɓe am worɓe rewɓe oɗon andi Isa almasihu kanko wonno gonga o Isa almasihu kanko wonno kisinowo kanko wonno dannowo nonde nde ummiɗon ha noddon Isa almasihu ha goɗinonmo fuu yimɓe paddoto on yigiraɓe mawɗon paddoto on sara am mawɗon paddoto on anduɓe on paddoto on hoddiraɓe mawɗon paddoto on noy wonno no gatton miɗo semmina on ngaare hono no bumɗo o no waari ni kalɓe fa o nanana on ko Isa almasihu jaɓato ndaare keno olko o no foti ni fuu Isa almasihu nani dande makko Isa almasihu yaway o Isa almasihu noddimo nonde ndaareedu keno Isa almasihu faltori ley ngendi Yeriko ni fay goto noddaymo dewtere laaɓi jomiraɗo holliɗo kanko tan wonno nodduɗomo hande Isa almasihu na o heɗi ha noddommo Isa almasihu na heɗi hande ha noddommo sona noon fuu on andan ke kanko wonno kisinowo o nonde baka moɗon wala e makko on noddatamo so on noddimo kanko o ittan bumnam moɗon na kanko o sellinan ɗon o humpitan ɗon na anonde on jogorto ɗon kettini yimɓe haɗoɓe on ɓe mbawa humpitinde on o jiiri ni ɓe mbawa wallitinde on mbiyan on ni hey an a pullo ɓi pullo a yona wadde noon a yiiri ni sara ma no jogui diina bawɗa ma no jogui diina a yona wattitinde diina sakiraɓe am worɓe rewɓe mi holla on ɗum kono ɓuuri wattitinde diina he ɗum mi wattitinde ɓernde wattitinde dabre ɗum mi heɓude kisinam ɗum heɓude yaafa to yeeso laaɓno jomiraɗo yaafede laaɗoɗa dartiɗo laaɗoɗa puƴƴitiɗo yeeso laaɗo jomiraɗo sakiraɓe am worɓe rewɓe ɗum ɓi adama wawa waɗandema ɗum diina wawa waɗandema ɗum diina wawa yaafadema o jiiri ni diina no hollirte de golleji maɗa bonɗe golleji maɗa lobbi fuu yo resa ñande jahango fondete naari ɗum ɓuuri teddude diina wawa yaafadema
isa almasihu kanko wonno jaafotoɗo a haagi a isa almasihu yaafi hande laawol na woodi ñaagoɗamo laawol na woodi ñaagoɗamo de ko cemminanmima de renta ta jama o fadde noddude isa almasihu renta ta jama o wa'arno wa'ari e Bartime ni o jiiri ni inde jomum indirama Bartime ko firtata de yo ɓii Time fay bumɗo on yimɓe jaylaki inde muɗum o dardama hande neɗɗo ɓolo o jiiri ni inde baabi ko indira wana ke nafatayi de ndaare ko yimɓe andano modu de kanko wonno kollitinɗo yeri ko fu ɗo to isa almasihu faltina yalta ɗo o jiiri ni o yo tan Dawda Mesaya ɗum wonno almasihu garowo o kanko wonno ni o jii nden noon isa almasihu dari ko o noddi isa almasihu ɗum isa almasihu dari ndaari fa wooɗa sakiraɓe am worɓe rewɓe ko waɗi nden isa almasihu wi noddemo ndelle yimɓe paddotonoɓe bumɗo o ta nodda isa muɓɓoɓe kumɗo bumɗo o ta noddumo ɓen wonnoɓe isa almasihu wi noddemo o wara ndelle ɓe jeehi ɓe noddi bumɗo on wara o yi haya umma o jiiri ni ɓe yi sellim ɓerde maɗa umma o noddima umma o noddima kaɗannoɓe bumɗo o noddude isa ɓe isa almasihu de ko noddemo o wara ndelle yimɓe ɓen ummi jeehi nodde bumɗo on o jii nden ɓe jettino to bumɗo on fu ɓe mbi ɗum sellim ɓerde maɗa ɗum na winda le aya 49 woɓɓe na indira lasoji ɗiɗi na lasoji ɗiɗi e jeenayyi o jii sellim ɓerde ma umma o noddima nden bumɗo o gurbiti ɗum wonno o hari o ummi ndaare o faɗɗi saya makko o wari to isa almasihu sakiraɓe am ɗum yo seeyo mango ndaare fa wooɗa o noddi isa almasihu yurmomo tayma yimɓe hewɓe paltoke dambugal yeriko ɗon o noddiɓe jurmomo nande yurmakimo hande o noddi goɗɗo isa almasihu tan Dawda isa almasihu on o noddi ɗum te isa almasihu e hoore wari ɗum heddi sona gurbitade kawramo sakiraɓe isa no nodde hande noddu isa hande to e gonɗa sakiki am gorko sakiki am debbo o jii ta accude e yewtere laato hano no isa almasihu faltori yeriko ni no mbirami noon de ta ɗum laato olko ɓolo ta ɗum laato dukore ɓolde ta ɗum laato waajo ɓolo miɗo ñaago lamɗo ha o waajo nafi hande miɗo ñaago lamɗo ha hande lamɗo jomiraɗo uddita guite maɗa ha jiiya yurmede lamɗo jomiraɗo heɓini ha hokkore hande ha jiiya cellal ngal lamɗo jomiraɗo heɓini ha hokke hande noon de jaɓadu ha jiiya barke mo lamɗo jomiraɗo heɓini ha hokke hande noon de jaɓa barke odi saabi inde isa almasihu lamɗo jomiraɗo heɓini ha barkine hande lamɗo jomiraɗo na heɓini isa almasihu na heɓinino ha barkine genni yeriko ndi fo yimɓe yeriko fuu de ndaare sakiraɓe am worɓe rewɓe ko simtini fayi goto noddaymo le yeriko le huɓere yeriko fayi goto noddaymo yimɓe fof dogganna ndaara isa almasihu natarat ɗum keejo o imo falto inanɗimo mon kadi fof no doggana ndaara sabu ɓe nani haydeje ka heefiɗi ɗi isa almasihu waɗi ndele mono fof o dogganno ne wara heɓa hettino ha ndaara ko isa almasihu o wonno gaɗɗo ko hayni ndi to gendi inanne mo falto de fayi goto nufa e ɓerde muɗum ha noddamo fayi goto nufa e ɓerde muɗum ha noddamo sakiraɓe am worɓe rewɓe ndaara ta waajoji ɗi ta laatano on anundu hono yimɓe yeriko ni sona noon fuu gaɗami on wallahi Allah somo andino ndende walana kasi hande ngaareno bumɗo o no waari kanko o noddi isa almasihu tan Dawda yurmam sakiki am gorko sakiki am debbo hettiniɗo noddu isa almasihu hande ta accu jama o fadde nodda isa almasihu ta accu sara maɗa fadde noddude isa almasihu ta accu leñol maɗa fadde noddude isa almasihu ta accu andal maɗa fadde noddude isa almasihu le inkin hoore maɗa nodda isa almasihu ke isa almasihu kanko ɓantete ɗum haaja barkindema hande ndaare ko wat noon nden o noddi bumɗo on o ƴami bumɗo on nde bumɗo o yettino fuu yimɓeɓe jotti ak yimɓeɓe mbi bumɗo on sellin ɓerde maɗa umma imo nodde o gurbiti o faɗɗi saya makko o wari to isa ndaare saya makko ko jogino o yimuyay fay gotum faddade o fay sayo e gonɗo jogino waɗi ɗum o faɗɗi o doggani isa almasihu
sakiki am gorko sakiki am debbo ndaare bumɗo o wana fu ko jogino tayma kanko ko ɓurno teddinde na ko ɓurno horsinde gurdam makko sa yiyam makko ngen o heddorino haɗa toggore ni o jiiɗi ni nde Isa almasihu noddunomo o nangu ɗum ni o faɗɗi o jiiɗi ni sabu o muuyay fay toggore nde faddo o faɗɗi o doggani Isa almasihu o sakki hoore makko Isa almasihu o gurbitori seeyo o doggani Isa almasihu nonde ndaari ko waɗi nde yottino to Isa almasihu fu Isa almasihu ƴamimo ɗume jiɗɗam waɗane hande Isa almasihu ne ƴami sikiki am gorko sikiki am debbo ɗume jiɗɗam waɗane on jii ndaare ke puɗɗanka bunɗo o wi Isa almasihu taani Dawuda yurmam Isa almasihu nani ko noddi nani ko wi de Isa almasihu noddimo Isa almasihu ƴami o laɓna ɗume jiɗɗam waɗane sikiki am gorko sikiki am debbo sona waɗa du'are sona ñaago laamɗo laɓnu faa laaɓa tarl ko haɗa laamɗo jomiraɗo waɗani ki ɗum woni ko Isa almasihu tefata o jii puɗɗam bunɗo o noddiri Isa almasihu yurmam Isa almasihu darki ƴamimo ɗume jiɗɗam waɗane hande ɗume jiɗɗa laamɗo jomiraɗo waɗane Isa almasihu ne ƴami ɗum hande ɗume jiɗɗa Isa almasihu waɗane sakiki am gorko sakiki am debbo ɗum wonno ko jiɗɗa waɗane hollumo kanko o humpitinte hollumo kanko o humpitinte ɗume jiɗɗa mi waɗane bumɗo on jaabimo wi'i modibbo mi wumta hettine ko bumɗo o wi'i modibbo mi wumta sakiki am gorko sakiki am debbo ndaari ko bumɗo o wonana lehi nimre mawde o yiyatano o anda fu ko fiilimo fay sona ɓadi feto o anda na sona ɓadi yiite o anda fay so rawano ladde na wiitimo o anda kena wara o jii le nimre o woni de hande o ñaagoki Isa almasihu wumtinamo ha kanko do heɓa o yi'a sakiki am gorko sakiki am debbo ndaare fa woɗa nde bumɗo o ɓadino Isa almasihu nden ɗum wonno ko Isa almasihu jaabimo ko wi'i modibbo mi wumta Isa wi'imo yahu gonɗinamma daɗnima ɗon e ɗon ni gite makko perti mo o arti o yi Isa almasihu e hoorem Isa almasihu hoorem o arti o yi nonde ndaari ko bumɗo o wayi wakkati on o wumti o jokki Isa iɓe jaha dow laawol sakiki am gorko sakiki am debbo hande haaja jokkade Isa tawima jamana faddima hande a waɗa anniya so gonga Allah pasteur ko mbagetoɗa ɗum modibbo ko mbagetoɗa ɗum so gonga ne ɗum mema ɓernde am ne ɗum nanga hakkille am de amma yum hulal hande miɗo ñaage sellin ɓernde maɗa Isa almasihu na nodde sellin ɓernde maɗa Isa almasihu na nodde sakiki am gorko sakiki am debbo Isa almasihu na nodde hande na o noddire hande inde maɗa tawmi inde maɗa Bukari Yaya na Sammo na Duro na inde maɗa Lahatifu na Pendo inde maɗa ko Lahatifu hande sakiki am debbo sakiki am gorko Isa almasihu na hiɗi ha noddaɗo a noddanmo na a noddatamo ta accu nde yewtere laatane yewtere ɓolde ta accu nde yewtere laatano yewtere wonde gasi anɗa deka a samotira sakiki am gorko sakiki am debbo darno gaɗa hande an jeeyi de jahango a jeeha ɗum ayi ta wi Allah jaɓi jahango jon ndara no gaɗa min waɗan anniya de nda jahango a jeeha ɗum jahango laamɗo jomiraɗo jeeyi ɗum de hande wonno ko laamɗo jomiraɗo hokkima hande wonno jiɗu maɗa hande so a nani nde yewtere miɗo ñaage saabi yurmede laamɗo ta yu'rin ɓerde maɗa so a nani nde yewtere hande ta yu'rin ɓerde maɗa sabu de Isa almasihu kanko imo yiɗima Isa almasihu ne yurme nonde ɓi kufal ha keɓa yurmen laamɗo jomiraɗo nden noddumo heɓu gorgu nodda Isa almasihu hande heɓu gorgu to gonɗa hande fuu bantoɗa Isa almasihu banta Isa almasihu hande ha Isa almasihu wumtina gite maɗa ha Isa almasihu wumtina gite maɗa ruhuje ha keɓa hande andu alhaali jokkoɗamo ta accu fay goto wara fadde na fay goto wara wempite e majjum ham mikkintina on yon pullo ɓi pullo yon gonɗinde Isa almasihu on jii hewɓe mbiyan so gonga pullo goɗinta Isa almasihu
tena ɗum gonɗinde Isa almasihu mi yi ko Isa almasihu ɗum waɗi gurnan ɗam de Isa almasihu haaji a barkina on du de ɓi kufal majjum anane koye moɗon noddemo ta ɗale koye moɗon barke mo Isa almasihu hokkata on ta ɗale koye moɗon barke mo Isa almasihu waɗanta on o sikiraɓe am worɓe sikiraɓe am worɓe sikiraɓe am worɓe e rewɓe mbiɗo ñaago on hannde ngaari hono no bumɗo Bartimayus o no waari bumɗo dammugal Yeriko ɓi Bartime ɗum no Bartime ɓi Time no waari ni o noddi Isa almasihu nani hannde mbiɗo ñaagi noddu Isa almasihu ko Isa almasihu jaɓete no noddirta Isa mi ɗohotete e noddago Isa joni o mi ɗohotete joni o ha nodda Isa almasihu a wawi joni o mbiya no mbiranmi ni wi lamɗo jomiraɗo miɗo ñaago on hande saabi yurmene moɗon miɗo ñaago on hande saabi inde Isa almasihu jaafo ɗon kam hakkeji am miɗo ñaago on hande kumpiton kam miɗo ñaago on hande jurmoɗon kam ham laato talibaji moɗon saabi inde Isa son haaja paamon ɓeydon noddemin kimin ballitan on ha mawne ɗe gonɗinan ta jeccore gaɗa jahare yeeso e gonɗinan moɗon saabi inde Isa amina